weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni toro law bosaya gorgola barakana asaba nema taba sare biro e kon waktu yoni ha to gurel Abdul Kawela kame gundaga ene jeeya gardidi kabruji mena to leydi Sénégal hoore jo leydi ni jillumum ton to kapta wona wo fodani Sénégal naɓe wonɓe to Afrique austral ma keb kayitaji ko ɓuuri yawde e ton to leydi Mauritanie oɗon ñalawma hande ko seppoji juɓɓina yeeso galle ñawore nde e saabi ɗum noon ko jaggugol walla ñawore oɗo henna gorko biyeteɗo Ousmane wona ton to leydi Mali nokku biyeteɗo Ansago to noon ko yimɓe tato pawa toon juuɗe e taw kadi jagguiɓe ko koniyankoɓe ɓe leydi Mali to leydi Côte d'Ivoire nokku biyeteɗo Korogo to noon ko seppoji juɓɓina toon e taw kadi yuɓɓini ɗum ko janggoɓe wonɓe e nder ngoɗon wuuro e kabruji meɗen jolam jaɓeri ko haali Abouba wotto goɗɗe joni joni jañoɗena. Kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mawbare no gase nayi yarkoma hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeeɗiɗi kabruji mena ɗemgal pular to leydi Sénégal mayen kale horejo leydi Sénégal e gonɗoɗo saha hande mo gonden toon to Afrique du Sud e caggal noon nde o yetti toon to kapta won wo holliri toon kay wonde Afrique naɓe walla ni Sénégal naɓe wonɓe toon to Afrique austral ɓoyata ma keɓ masiŋaji taw ko bawɗi fewnude passeport uji e caggal noon yogay mabɓe kay so tawi ne pewna kayitaji ne daña caɗele seeɗa kono kay wo hunanima mabɓe e ko ɓuuri yawde e yaccade ma woni himme makko e kanko hoorejo leydi Sénégal jokkuɗo jillu mum toon to Afrique du Sud taw kadi ko jillu jokkere ndam e kame faggudu gostodiral miijoji hakkude leydi Sénégal kame leydi Afrique du Sud ha joni toon to Sénégal keddoren mayen kaale corniche taw kadi woɗɗani duɗal jaabi ha teddugal Cheikh Anta Diop to noon ko obi goto yiita toon kikiɗe hanki o ko obi goto yiita toon taw kadi ganduɗa obi o omo peesa kay kene wona temedere e nogas e joyi walla temedere capanɗe joyi kilo e kamɓe noon dadiɓe hettuɓe on fannuɓe ɓe dañi kay noddede ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe dañi kay barde laabi ɗi kala haɓe mbawi kay pernude on haɓe mbawi kay bonnude on obi hay so tawi hollirama on obi kay jeeya tigui koye obiji garanteji no fewi e kono kam so tawi wo fetti ma dañ ko bonni tigui rigui ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen mayen kaale contrôle taw kadi koko fate banggue werlaji e taw kadi koko fate banggue werlaji dadiɓe leydi Sénégal pawi juuɗe men ene kene fota wonde e temedere e nogas werla kanji kala noon ɗi mbaɗama e fourrière uji ko hen nogas e tati werla e ɓen noon ko ngala assurance hen nogas e joyyi ɓen ngala ko wiyete carte grise hen sappo e jeeɗiɗi werla ɓen noon ngalata ko wiye ɓen ngala ko wiyete visite technique hen nogas e joyyi ɓen ngala ko wiyete permis nogas keddiɗo ko ɗin kay goni autoji ñawɗi no fewi e taw kadi ko gaddoji accident e nder Dakar ɗin werlaji kala ene tawi nder fourrière oɗo saaha mo gonɗen noon e caggal teskede accident ji ne kewi e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen mayen kaale Maggal Touba oɗo hen gorko e wiyete ko Cheikh Mbecco Thiouna kanko Mbecco noon caggal iwdemo toon to États-Unis d'Amérique jayde Sénégal holliri o waɗi jillu makko toon to leydi Mali nayimo to leydi Mali noon ko yidde faggoyade ko wiyete nayyi walla gayi e gam kay yidde wallitorade tewmo Maggal Touba kanko noon o hollirama oɗo saaha mo gonɗen omo foti sohlude toon e kene fota wonde ujunnaje tati e temedde joyyi taw kadi ko naggue e caggal noon nde joom suudu makko biteɗo Ada Diallo nde rokkimo kay kene fota wonde e temedde ɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi millions e koppareje franc CFA ha addi dillere mawde no fewi e nder leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen mayen kaale toon to Rosso noon oɗo hen gorko pawno toon junggo taw kadi ko ɓiɗɗo malinajo tumanoɗo jeeya pelle ceɓɓitiɗe kanko noon o wiyete ko Mouhamed Aga kamɓe noon ɓeɗo hen dadiɓe leydi Sénégal e wonnoɓe losko tugganma guiɗa aljuma ha faade oɗo saaha mo gonɗen ɓe kolliri noon e kala kay fannu ɓe mbaɗi e makko loskoji jaƴƴi no fewi
kono ala fof ɗo ɓe jiyi e makko mbadi ko wiyete terrorisme ɓe jiyani e makko mo jokkondiri e wat boniyankoɓe wona ɓe mali ɓe wona kadi ɓe wonɓe e leyɗele goɗɗe kanko noon ɓe tawi makko koko wayno permis ni e carte d'identité kene wonde e passeport ene wondi kadi e consulaire ko wona ɗum ko kala ala goɗɗum ko jogui wo iwi noon ko toon to leydi Mauritanie kana ha oɗo saaha mo gonden o mona juuɗe dadiɓe toon to leydi Sénégal ha joni toon to leydi Sénégal keddalen ma en kaale Mbacké toon noon ko accident musɗo waɗi toon subaka hanki o ha yimɓe ɗiɗo mbasen pittali mumen ko werla goto kay bokkodiri e camion goto ha ganduɗa yimɓe ɗiɗo mbasi pittali mumen e yimɓe tatto gañi hen gañande musɗe ne fewi ne tawe cuuɗi cafriɗi gonɗe on diwana e taw kadi on accident waɗi koye nokku biteɗo Kera Ibra Yassine koye gon wuuro oɗon accident waɗi e sen giwi toon to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie noon oɗo hen ñalawma hande ko ñawore oɗo hen gorko biteɗo Ousmane Won noon ko kañum ardino ngal ɗo catal bitegal enera e pinnoɗo subaka tan dewe golle muɗum tan tawa toon jagga taw kadi anda ko waɗi kanko noon guila wo jagga hawɗo saaha mo gonden ala kay losko kala ngoɓe mbaɗani e makko kono wo holliri ko jagga ko wo anda hen hay batte caggal noon yimɓe hewɓe ceedima makko moƴƴere e nundal oɗo saaha mo gonden noon e ɓiɓɓe leydi ndi walla mbiyen ni sukaɓe hewɓe finoɓe e falde gorgola ha tenti e lugsay banaɓe kala mbaɗi potital mumen kamɓe kala noon ɓe mbaɗi potital mabɓe to yesso suudu ñawore nde ene wondi kay e yogay sarɗiyankoɓe wonnoɓe e suud sarɗiyeji e taw kadi oɗo saaha mo gonden gonani e golle yogay jagorɗe kay ɓoyɗe kay kamɓe kala ɓe potiti e gam settade Ousmane Won seedan fagal payodingal no fewi wandira ko nundal ko takka ko tuma o dirtini kene wona nogas pawɗo e taw kadi ko million ngaji e koppareji oggoya ɗum noon o holliri gonɗani tene wodani ala pop bawɗo addandemo seedan fagal lamgala oɗo ñalawma hande noon o joddima e procureur oɗo saaha mo gondena omo dari e yesso ñawore kono kay wonɓe bowal ɓe ene gulla ene mbi yo ɗaccite ɓe ɓen kolliri ɗaccirta noon tan oɗo hen ene jaggue taw kadi hay batte waɗani ma en ketto hen seeɗa ko fati e banggue kamɓe ɓen wonɓe bowal oɗo saaha mo gonden koɓe kalata ko fati e banggue ɗaccite Ousmane Won. ɗum ɗo hen oɗo saaha joni mo gonden ko toon tigui to Nouakchott taw kadi woɗɗani galle lamorgo ngo e sukaɓe yonɓe taw ko jeeyaɓe falde gorgol saliɓe kay tuma muya taw kadi ko takkede tan e gam yidde ittede cetal mum kamɓe kala ɓe potiti oɗo saaha mo gonden e gam wiide ɓe jadata e laamu ngu hande ɓe jadata e mum janggo aɓe gandi kay oɗo hen biteɗo Ousmane Won ko jeeyaɗo toon to gorgol wonata neɗɗo dirtinowo koppareje ha saka kay ne darne e yesso ñawore oɗo saaha mo gondena tene kadi hollirama jaggugol makko ngol wo jaggagol ko jaggugol cofgol no fewi e soko dawde aray birmum tan dadiɓe gara nanga ɗum nawa ɗum e gudda ɗum taw kadi haydara tintinaka e gueɗe muma ko wawi hen wonde kalama en garto hen so gueno haaji so ɓuuri ɗo hen labde ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale ngal ɗo hen gollorgal e taw kadi ko gollorgal assurance bitegal AGM kamɓe noon ɓe dañi wuyɓe hanki jamma sanga kay 3 heures jamma ha fenma 4 heures du matin ko nden tigui oɗo hen gujjo naate nder galle he en waɗi renoɓe kono renoɓe dañani yiidemo o naati ha o yetti kay e bureau maggo ngo udditen ko fuji ɗiɗi wo dañi ittude toon kene wona kay million ngaji 6 taw koye koppareji uggoya ene waɗi hen halis taw kadi ko liquide ne waɗi hen kadi ko wiyete ko ene waɗi hen ko wiyete sekuji taw kadi ko bindaɗi ne ciññina kamɓe noon holliri caméra surveillance konnoɗo toon ne reeno kanko noon o ɓorni ko blouson danejo omo yaha yaadu ndu fewani caggal no nden wo ƴetti 16 ko nden tigui wo heeli fallantere nde wo dañi dirtinde ɗen koppareje kala wo yalti caggal nde o hoccino escalier goto ko hen tigui wo ngabbi haw wawi taccude ɗeɗon pallanteje oɗo saaha mo gonde noon dadiɓe gaare oɗon nokku ɓe jurnima ɗum eɓe gujiti hello losgo gam ɓe mbawa andude oɗo hen baɗɗo ngal ɗo baɗala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jeere leydi Mauritanie taw kadi ko yeyore téléphone ngaji e toon noon ko worɓe ɗiɗo pawa toon juuɗe hen goto yeyata ko téléphone goɗɗo noon ko dadiɗo jeeyati koye hinde police ji e kamɓe noon saabi fawede ɓe juuɗe tigui ɓe tawra koko wiyete huuɗo ɗayino koko aɓe tawe oɗo saaha mo gonɗe noon e juuɗe dadiɓe aɓe paadi kay loskoji luggi no fewi haade mabɓe tottede taw kadi ko galle ñawore nde ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen jeyde wiyetede tawari ɓe koliri e kene fota wonde kiloji ɗiɗi hakkude mum e Nouadhibou hanki noon ko gorko goto kay jaraw e duuɓi 50 tawani maayi e sara nokku ɗo liɗɗi jorɗi pewnete kanko noon guila
aljuma kikiɗe o yalti galle makko ko nden tigui koreji makko mbayri yiidemo e won wiɓe noon o yaadano tigui koye ɓiɓɓe jiyaɓe toon to leydi gananaɓe ɗiɗo taw kadi ko gollotoɓe to liɗɗi jorɗi pewnteɗo ko ɓen kay o yaaduno ko hanki tigui ɓandu makko yiita ene tawe e morgamo Nouadhibou ko hen wonde kala so ɓuuri ɗo hen labde ma en garto hen so gueno o haaji sen guewi toon to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali noon nokku biteɗo Ansago taw kadi koye wuuro bitego Tini Hamma ene wona 6.7 kilométre hakkude mo Ansago e toon noon koniyankoɓe leydi Mali kame Barkhane jeeyaɓe toon to leydi France ɓe dañi fawde juuɗe mabɓe ñalawma hanki o e wat boniyankoɓe tato kamɓe noon tawama e mabɓe kay gueɗe kewɗe no fewi ha tenti kay kaɓirɗe bomoje tawama e mabɓe pettoje ene wondi kay e kuure kame fettulaji kala e kamɓe noon ene jogono jorto kay ɓe jogorno wadde ko jangu mabɓe koniyankoɓe leydi Mali oɗo saaha mo gonɗe noon aɓe tawi juuɗe dadiɓe toon to leydi Mali ha joni toon to leydi Mali keddoɗen ma en kaale oɗo hen gorko biteɗo Abdoulaye Fambo noon yaranno koye duuɓi 23 alet ɓennuɗo hen ko nden tigui o warano e nokku makko ɗon ɗo fembanno e kanko noon o joguino tigui koko wiyete salon coiffure e caggal noon nde o joguino salon coiffure woni tan sal mo fembirta yimɓe omo joguino ɗon machine taw kadi machine o ko fijirde woni hen kala garɗo waɗa hen koppareje wawa fijje caggal nde sukaɓe tatto gaari ɗon ɓe dañi fijje ɗon kalis mabɓe kala boni hen ten hay mbuɗuɓe gañaki ɓe jeehi noon yeehi ha woni 20 heures ko nden tigui ɓe garti e nokku makko ɓe mbimo yo addu kalis mo dañi ñalaw mo kala nde o sali kay ko ɗen ɓe jaltini pistolet ɓe pawe hoore makko ɓe pelli ɓe jaadi e kala ko joguino e guilde noon dadiɓe ɓe bamako ene goni loskoji luggi no feewi ñalawma hanki o noon ɓe pawi juuɗe mabɓe e ɓen warnoɓe oɗon gorko oɗo saaha mo gonɗen aɓe tawi juuɗe laamu toon to leydi Mali ha joni toon to leydi Mali ngal ɗo henna gollorgal ngal woni ko toon to Kati e kangal noon ngal wiyete ko Sumana Simena walla mbiyen ngal wiyete ko Samunu walla mbiyen ngal wiyete ko Samunu Simena e kangal noon jeeygal ko enjeeji ngal fewnata koko wiyete sima oɗo saaha mo gonɗen ken wona 124 gollotoɗo hen e wonnoɓe hofgo juuɗe e caggal nde jobdi mumen moƴƴani ko fati kadi e gonka mumen ha e golle mumen kala ne catti e goni hofgo juuɗe beele kay aɓe ɓeydane jobdi mabɓe walla ni aɓe jooɓe lebbi mabɓe no hannirta ni oɗo saaha mo gonɗen noon e ngal gollorgal yaltini kaytol gam riwtudeɗe golle mabɓe oɗo saaha mo gonɗen noon aɓe namdi beete laamu leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen ene watti hakkillaji men e ɓesguji leydi Mali walla wattani en haqqillaji mumen e sen guiwi toon to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Côte d'Ivoire nokku biteɗo Korogo wuuro wiyetego Korogo hanki noon ko piyanɗe mawɗe banno toon e ko fate hakkude janggoɓe dadiɓe janggoɓe e nokku biteɗo Batilem kamɓe noon ɓe mbaɗi seppoji gulɗi jaw e caggal kay guila alhamisa ɓennuɗo hakkude ɓiɓɓe wuuro ngo kame école kay janggani hay seeɗa ko kareli musɗi goni toon ko fate banggue leydi ɗo école o woni ɗo e ñalawma hanki o noon ɓe mbaɗi seppoji ha wuuli jaw ha ganduɗa laamu ngu baari laabi jondi no feewi lawol pangol leydi Mali e pangol Burkina Faso ko wona ɗum ko noon ɓe dañi wedda toon lacrymogène ha waɗi kay étudiaji kewɗi gañiɓe hen to leydi Cameroun paɗen toon to leydi Cameroun noon jamma hanki o ko bis goto yani toon sanga 20 heures ha ganduɗa waɗi yimɓe nogas mayɓe hen kanko bis o noon omo jolluno kene wona 50 neɗɗo o iwno ko nokku biteɗo Yaoundé taw kadi ko lamorgo leydi Cameroun omo fano toon to Douala kanko dogno bis o noon ko bis o tigui acci ko lawol tati yani ko ɗon tigui kene fota wonde yimɓe nogas kawri hen e lajjala toon to leydi Gabon oɗo saaha mo gonɗen kay Gabon yiiɗa Union européenne naata leydi mumen ko fate ɓen loskoɓe ko fate banggue sumgoji bannoɗe leydi Gabon e lewru août lewru septembre hitande ujunnaji ɗe 16 ha waɗi yonɓe kay kawri hen e lajjal oɗo saaha mo gonɗen noon Union Europe ala foof ko yiiɗi so wona kay wadde loskoji mumen laamu leydi Gabon ha tente cakto o konngudi mabɓe biteɗo Bilbinze o holliri wonde kay ɓe cohlani Union européenne naata leydi mabɓe woni tan moɓe cohli yo naat leydi mabɓe waɗa loskoji men ko ɓeɗe hen wiyeteɗe CPIN e gardegol Fatou Bensouda e sen guiwi toon to leydi Gabon paɗen ko toon to RCA woni Centrafrique gardiɗo fedde gotago windere nde biteɗo Antonio Guterres jafoɗon kanko noon waɗi jillu makko toon to Centrafrique ñalawma hande o noon caggal teskede kay duuɓi nayyi ha yadde nangue Centrafrique woni koye kareli musɗi no feewi oɗo saaha mo gonɗen noon ko pelle goni e nder leydi ndi ko kareli musɗi goni toon wo holliri noon maɓe daro darde tinde lang haɓe mbawa ittude ɗiɗo kareli walla ni ɓe gusta ɗum ko ɓuuri yawde e yaccade oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ali Abouba.
kabroji menan jolam jaberi sawto wala gali abouba ma en jahatonto leydi Russie kame France e Irak hatonto leydi Syrie. Seydi Sar kabruji men jolam jaberi eɗen puɗɗo to leydi Russie noon ko ɓuri tengtude toon ko oɗo jani yanke biyeteɗo Tatiana ko jani yanke ko debbo jani yanke ngana jiiɗaɗo e nder leydi Russie o golloto noon koye radio woto taw kadi radio ngo ko radio ko wiyete radio privé tawa kadi ko radio mawgo radio ngo noon ene teska ngo heewi tigui ngo heewi ñingde tawa kadi ngo heewi ñingde ko ardiɓe leydi Russie woni pouvoir leydi Russie ngo heewi ñimde mbiyan noon kanko Tatiana noon oɗon ka jandi yanke debbo mbiyan o heeɓi ko muusi e ñalawma altine hanki o caggal kayde sagata gorko goto mo duuɓi 46 ari tigui ha e nder radio ngo e nokku makko walla mbiyan e nder studio to golloto ko ɗon tigui sagata gorko o fiimo labbi walla ñiɓimo labbi e guenol kanko Tatiana ko ɗon o saami caggal ɗum noon o nawa e nder cuuɗi cafrirɗi omo tawe hakkude wurɓe emmaɓe e jamma hanki o noon ɓeɗo docteur ɓe mbaɗimo tigui ko wiyete opéré ko ɓe opérimo tigui ɓe gartirimo nokku biyeteɗo réanimation ha e oɗo saaha joni noon o dillata o dalata kono docteur toppiriɗo ko fate cellal makko toppiriɗo mo holliri tigui wonde ene ɗamini tan wonde balɗe makko ene yeeso gasani taw kanko noon mbiɗen golliɗo ɗeɗo golle bonde ko risnajo tawa kadi omo yara e duuɓi 46 mbiyen noon ko risnajo tawa kadi ko risnajo jilluɗo Israël najo woni riso israélien mbiyen omo yara e duuɓi 46 omo tawe e juuɗe koninkoɓe losguji ina jokki koto leydi France paaɗen ko ɓuuri yalnade noon e kabaruji leydi France ko jillu oɗo biyeteɗo Al Sisi noon ko hoorejo leydi Égypte tawateɗo hande walla ɗamni tijjaɗo e nder Paris lamorgo leydi France Al Sisi noon ma jooɗo tigui e nandu mum sehil mum biyeteɗo Emmanuel Macron e nder jewte mabɓe noon ko toɓɓe tati ɓe ɓurata jallade toɓɓere adade noon koko fate dawrugol woni politique toɓɓere ɗiɗi ɓere nde koko fate jokkodiral koninkoɓe woni militaire e toɓɓere tataɓere nde ko fate faggudu woni économique ko ɗeɗo toɓɓe tati woni tigui ordre du jour mabɓe ko ɗeɗo ɓe jewtitta kono ene teska walla ɗamina maɓe ɓuuri ya ñaade kadi e toɓɓere tawa kadi ko toɓɓere ko fate pelle ceɓɓitiɗe noon riddaɓe hande e oɗo saaha e nokkuji kewɗi ko wayno nder leydi Irak nder leydi Syrie dogɓe ene moltoyi e nder leydi Libye maɓe ñaño hen no fewi kono kam ne teska maɓe ƴesit walla maɓe ndaw ene teska kay ene yakora maɓe ndento tigui yewtude ndeɗo toɓɓere taw ko toɓɓere ko fate haqqi aade e nder leydi Égypte ɗum noon ko gam anje kay mettere wonde hakkude ɗeɗo leyɗele ɗiɗi woni leydi Égypte e leydi France koto leydi Irak paaɗen kaalen leydi Irak noon mbiyen e jamma beɗɗo walla e wenɗogo he ko ngara musɗo waɗi tigui hakkude koninkoɓe leydi Iran e yimɓe pelle ceɓɓitiɗe ɓe état islamique mayɓe e barmuɓe noon keewi to banggueji ɗiɗi foof mbiyen noon ɗum noon o ngara noon waɗi tigui koye diwan Moussoul noon ko wuuro ɗiɗaɓo to caggal kay Bagdad woni lamorgo leydi ndi koto leydi Syrie paaɗen kaalen noon e ngoɗo wuuro wiyetego Deyki Zour noon ko wuuro tawatego e nder leydi Syrie ngon wuuro noon en taska tigui hewde tigui ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe wiyeteɗe état islamique jamma beɗɗo noon mbiyen yoga e yimɓe gon wuuro mbaali tigui ko jamma cofel e kalmam caggal kayde avion ngaji mbaali tigui jodde mabɓe pettoje e bomboje ko famde foof nogas e ɗiɗo neɗɗo mbasi hen fittade mum fodde 30 kadi neɗɗo barmi hen ha joni noon andaka tigui golliɗo ɗe golle hakkillaji kewɗi noon ene nanggui tigui ndeɗo fedde wiyetede coalition woni leyɗele denni doole mumen haɓade kay pelle ceɓɓitiɗe e gardugol dowlaji ɗin amriki hakkillaji kewɗi ene ɗamini kay wonde ko kamɓe mbaɗi ɗeɗo golle Abdoulaye Sall ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen e kabaruji men jolom jabberi assalamu aleykum wa rahmatullah Sembelio bane sarela sembeloya bane sarela Tablo sugabe Afrique salam alemon misal minion bane sarela fedde heblo sukaɓe Afrique toon to leydi Cameroun e Cameroun naɓe ene noddi e gardugol Alhaji Bocara Ka toon to Yaoundé ala Birika e Cameroun aɓe jiiɗi wadde jonde mabɓe ñande aset paaɗo so gueno haaji e kala jiɗɗo tawtorede jonde mabɓe ene wawi nottude guelɗo noddirguel e nodda hawrata koye Baydi Dia ma o sifa noon walla ma o rokke gardiɗo caatal fedde heblo sukaɓe Afrique e toon to leydi Cameroun mbawa jokkodirde e mabɓe mbatta ko 95 mbatta ko 95 42 71 20 95 42 71 20 95
42 71 20 Baydi Dia toon to leydi Cameroun kala jiɗɗo tawtorede jonde mabɓe ñande aset paaɗo ene wawi jokkodirde Baydi Dia ɗiɓɓe fulɓe fullaɓe barke mbatten hakkillaji men e heblo ko ɗum woni ko yaltinten e niɓɓere salamu aleyma mi salminima bane sarela jolam jaberi ko haali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sar ko ɗum wonno komin tonga noon kabruji meɗen kettuki malaki jaam yo jaam Allah hiranena